بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. من بحديث النبي صلى الله عليه وسلم هدف رياض الصالحين من بباب الأمر بالمحافظة على الصلوات المكتوبات والنهي الأكيد والوعيد الشديد في تركهن. باب الأمر أينغو juule farillaje nden juule farillaje ɗe ɓi adama julɗo o tefraɗo o ayna ɗe boɗɗum. wannayil akid kaɗol bo cembiɗinngol be kalta catuka ha accugo, nden kaɗol garngol hira annabijo sallllahu alayhi wa sallama kaɗol man catugol e non bo e kalta yankadaji mahotoɗi ha dow accugo julde man wala sababuji ɗi shari'a waɗi ma goɗɗo acca julde ngam yebago non ɗo ɗum man bo hadisji garɗi her ko larani fiman kadi. qala allahu taala hafidu ala salawati wassalati lwusta. allah jeniɗo wi ayne juule fuu muɗum, nden ayne juule fuu nden kanje man wiyete juule joyi attiɗe farillaje ɗe allah o umri kanje man ɗe ɓe adama ayna ɗe. ɓawo ɗon o wi wassalati lwusta e julde cakare, julde tumbinde. nden julde cakare man ɗo dow ko ɓurna lehi dow mum kam kayre wiyete julde asiri, kayre wiyete julde asiri. nden allah janiɗo adfiti nde dow salawat, dow juule, alhaali bo kayre bo nde nastanno ha nder juule umraɗe ayne man ɗo ngam wangingo ɓural mare, wangingo darja mare ɓe ɓural mare ɓe hani nde suklane. nde ɗon ukko bo yake ɓiɓɓe adama ɗon cukli, ɗon nder luuɓeji mum, nder sani'aji muɗum, tetago her majum wara hokkande man ɗo tedduɗum. nden allah sembiɗini ha dow mare. nden kam ayne dow juule fuu muɗum kanjum man wiyete juuleɗe bo nder wakkatiji maje, e noon sakko ma julde kadi bo lattinde cakare, kayre man nden wiyete julde asiri. wa qala taala fa in tabu wa aqamu lsalah wa atawu zaka fa khallu sabilahu. allah janiɗo wi kamɓe heferɓe man ɓe on umrama no kaɓon be maɓɓe, amma to kamɓe man ɓe tuubi her keferaku man, ɓe co'itake ɓe gartani imanaku, wa aqamu lsalah e bo ɓe ɓooci julde bo ɓawo ɓe gartani imanaku man feere mum kam he'ata, kadi bo ɓe ɓooci julde, kanjum man wiyete ɓe dokkinde be sifaji mare. wa atawu zaka e ɓe gokki bo zakka, fa khallu sabilahum ka acce lawol maɓɓe kadi. nden kamɓe man ɓe to ɓe tuubi ɓe daranake bo sha'iraji dina mawniraji ɗi, kanjum man wiyete julgo ɓe hokkugo zakka. e nden man kam dayeɓe kadi, e nden man kam ta tefreɓe kalluɗum, e nden ta memreɓe habre, ngam kamɓe man bo ɓe garti ɓe julɓe ɓe poti be moɗon. nden kam haɗo allah janiɗo o waɗi imanaku feere mum kam he'ai sina hauta bo be julgo. nden asei goɗɗo ko o wodi juldamku, to julde o walda be muɗum, julde o hokkata ɗum, nden kam juldamku mako man nakkisigu masin, juldamku mako man ɗo nakkisigu, nden ɗum waɗan julde man sina nde ayne. wa an ibni mas'udin radiyallahu anhu qala sa'altu rasulallah sallallahu alaihi wasallam ayul a'mali afdal qala as-salatu ala waqtiha qultu thumma ay qala birrul walidain qultu thumma ay qala al-jihadu fi sabilillah muttafaqun alayh. ɓawo kadi jawmu deftere o waddani en yoga ayaje ko sembiɗinta julde man sina nde ayne, allah on wiyete umruɗo ɗum. ɓawo man bo o nasti hadisji kadi ko jaɓa abdullah ibnu mas'ud, allah ceniɗo yerdo mo, o wi mi ƴami nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallama kuugal ngalewal caka kuuɗe wiyete ɓurdal ngal, nden kuuɗe hayru ɗum ɗuɗɗum jamu, jasɗum jamu, e caka maje man ɗo fuu kam ya rasulallah ɗum ɗe yeni wiyete ɓurduɗe her allah ceniɗo. nden abdullah ibnu mas'ud o ƴaman ɗum ngam yidgo ma ko latti ɗum ɓuran ɗum towgo. sahaba en annabijo sallllahu alih wa sallama ɗum yimɓe marɓe himmaji towɗi, na ɓe ndewa tan,
ɓe giɗi bo ɓe ndewra be latti ɗum ɓurduɗum. Ngam man o ƴami annabijo alayhi salatu wassalam, fa qala assalatu ala waqtiha. Annabijo wi mo ɓurdan ɗum kuuɗe fuu kam julde dow wakkati maare. Nden julde man nde hokke ɗum julde farilla, nden man bo nde hokke bo nder wakkati maare. Nden na nde hokke ɓaawo yaasi wakkati, inama nde hokke nder wakkati maare. Nden ɗum man ɗoni ɓi adama julɗo heɓa ɗum joto dow majum ha ngendam maako. Nden juule man ɗe fuu o hokkanɗe bo nder wakkati maaje, oɗon hormini ɗum. Ɗum man kam kanjum man wiyete ɓurdan ɗum kuuɗe fuu yiɗego ha Allah. Qultu summa ay, mbimomi e ɓaawo ɗon bo ngalewal fahin ya rasulallah. Qala birrul walidain. Annabijo wi wo'inango saaro en, wo'inango saaro en ɗiɗo. Nden ɓiɗɗo ni kanko man o riske saaro en maako man ɓe o suklanto ɓe, o wo'inanan ɓe, o ɗowanto ɓe, o enɗoto ɓe, o famtiran be maɓɓe, o nastinan seyo ha nder ɓerɗe maɓɓe. Nden ɗum man wiyete yake gendal maako be maɓɓe. Nden ɗum man kanjum man bo nder ɓuran ɗum yiɗego kuuɗe her Allah ceniɗo. Qultu summa ay, mbimi e ɓaawo ɗon bo ngalewal ya rasulallah. Qala aljihadu fi sabilillah. Nabijo min waɗugo jihadi her laawol Allah ceniɗo. Kanjum man wiyete nastugo kaɓe ɗe diina ngam no diina majum daroro, no diina man sembiɗira, no diina man sankitoro. Nden ɗum man ni nasta kaɓe majum be hoore mum be jawdi muɗum. Ɗum man bo nder ɓuran ɗum yiɗego her Allah ceniɗo. Annabijo sallallahu alaihi wasallam limtani mo kadi kuje tati ɗe, maɗe fuu maje annabijo fuɗɗiri be julde farilla hokketende ha nder wakkati muɗum. Nabijo wi mo kayre man ndenni wiyete ɓurdan ɗum yiɗego kuuɗe her Allah ceniɗo. Nden ɗum holla kadi yani darja julde hokkugo ɗum ha wakkati muɗum, e ɗum holla bo mawnugo julde her Allah ceniɗo. Ɗum holla bo hallugo yebago julde majum, warta juulata malla bo sabbitina julde man ha wakkati maare wurto. Nden kanjum man ɗum hatar, hunde miijininde jamu wakkati to julɗo o jarriborama be majum. E ɗum man kadi ɗum ɗon holla bo haala ɗowanago saaro man qima majum be darja majum nder kuuɗe ɓuranɗe mawnugo, ɓuranɗe yiɗego her Allah. Ɓaawo man bo jihadi man kadi fuuni kadi na ɗum holli darja julde man be ɓural majum. Nden annabijo kilasi ɗum ha latti ɗum aranum ɓuran ɗum yiɗego her Allah ceniɗo. Nden na ɓuran ɗum yiɗego ha Allah kam hani ɗum laato ɗum ɓuran yiɗego ha julɗo bo, ɗum ɓuran yiɗego ha muminijo. Nden man na o wanginiran ɗum be hormingo ɗum, be mawningo ɗum, nden be jotago dow majum, hokkan juule man, hokkanɗe bo ha nder wakkatiji maji. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. متفق عليه. وجبها عبد الله بن عمر الذي يردم ببابرا وماكو. وبي النبي صلى الله عليه وسلم silama ɗum mahama dow kuje joyi. Min dina silama lattika makka ka annabijo wi kanka man ka mahirama dow kuje joyi. En kam ɗum ɗon holla kuje joyi man ɗe kanje wiyete caɓɓaje, kanje man wiyete mawniraje ha dina majum. Nden to ɗe ɗon ma luttuɗum kam fu heɓan ha feɗo kadi, luttuɗum man heɓan ha feɗo. Nden to ɗe coyi malla yoga maje soyi bo luttuɗum ko waroy bo heɓata ha feɗo. Nden ɗum waɗan julɗo kuje man joyiɗo e kam o anda ɗe, e bo o hokka ɗe qima, o suklano ɗe, o hutinira be maje, ngam ɗum asli mawɗo masin ha dina maako. Kadi annabijo wi silama man mahama dow kuje joyi: shahadati an la ilaha illallah, seedago wala deweteɗo be gonga sina Allah ceniɗo. Nden kanjum man wiyete tawhidi, kanjum man wiyete woɗitingo Allah, jabgo Allah ceniɗo o goto ha deweki, ha gal wuttudu rewugo. Nden man seedo wala deweteɗo be gonga sina Allah ceniɗo. Nden seedo bimana haɓɓa yorna ha nder ɓernde muɗum, se ko walata ha majum ɗum laato ɗum yaqin ha muɗum.
wala deweteɗo be gonga sina Allah, e nden wala mo ɓerɗe fuu wajibi kucitagal muɗum, kewa yiɗgo ɗum, kewa mawningo ɗum, e nden ɗaɓɓita ko yerdinta ɗum, tiitogal muɗum feere muɗum, enen sina Allah ceniɗo on feere maako. Allah ceniɗo on feere maako. Kala ko ɓiɓɓe adama ndewi goɗɗum ko luuti Allah ceniɗo fuu, kanjum man ɗum boofol mo waɗugo hunde na ha babal maare. Wa anna muhammadan rasulullah, muhammad bo nelaɗo Allah, e nden ɗum man bo seedo ɗum haɓɓa yorna. Annabijo waɗi ɗum kam kanjum man wiyete aranu, kanjum man wiyete ɓuran ɗum mawnugo her kuje joyi man, kaman annabijo fuɗɗiri be maajo. Kanjum man wiyete tawhidi, woɗitingo Allah, be majum ɓi adama nastirta diina, e nden be luttugo maako dow majum bo o luttata ha diina, be wurtago dow majum bo o lattoto tammante alakhira. Wa iqamis sala, ɓawaɗon annabijo wi e ɓocugo julde, ɓocugo julde, e ɓocugo julde bo kanjum man wiyete daranago nde hokkande bane be sifaji maare latti ɗum timmidiɗɗi. eden annabijo waɗi ɗum ha darja ɗiɗaɓa kadi, ɓawo waɗi tawhid, ɓawo limti ko wiyete tawhid, waddi julde ha darja ɗiɗaɓa. nden man ɗo ɗum holla mawnugo julde man, nde wonayi ɗum farilla nder farillaji noon, innama ɗum caɓɓaje diina majum, ɗum asli diina, ɗum caɓɓawal diina, nden ɗum waɗa ɓi adama hokka ɗum qima. Wa ita is zaka, hokkugo bo zakka, nden zakka bo kanjum man wiyete rewrugo Allah ceniɗo be jawdi ha lattiɓe fecoraɓe man ɗo, wurtina fodde lattinde he'ande ayyinande, nden hokka ɗum her talaka en. Wa hajjil bayti, hiccugo suudu Allah ceniɗo, kayru man wiyete suudu kaaba, ndo annabi ibrahim alayhi salatu wassalam mahi ɗum, nden yaha her maaru rewra Allah ceniɗo be dewe lattiɗe ke'aɗe, yani beeteɗe hijju, nden ɗum man annabijo waɗi ɗum kanjum bo ɗum gotum nder joyi man. Wa sawmi ramadan, sumago bo lewru ramadan, sumago lewru ramadan, annabijo limti kadi kuje man joyɗe ɗo, o wi silama man fuu muɗum mahama ha dow maje, mahama ha dow maje. ɗum kam ɗum holla kanje wiyete caɓɓaje diina, kanje wiyete asliji, kanjum man wiyete hoorejo, kanjum kam na ɗum nokku yeebaygo sam ha julɗo. Julɗo horminan ɗum, teddinan ɗum, hokkan ɗum qima towka masin, ngam kanjum man ɗum asli, ɗum ruknuji her diina maako. E bo tawen her ɗo annabijo sallallahu alaihi wa sallama o limti julde, o waɗi julde man bo kayre man wiyete ɗiɗaɓum ha nder kuje majum, ɗum holla mawnugo julde man be ɓagago darja mare kadi. nden be man ɗum waɗa julɗo kakkilanowo julde man, o ayinowo nde, na o gebotoɗo nde, o accowo nde. to wallahu taala alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyi muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.